bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama e saaha mo gonɗon o salminago wondugo e needi e neware en tawi moni kala ɗo woni ɗo en dokki ɗum jungo kono kadi en dicci koppi en ñaguima duwaw caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko yettude on e jarnude on e kala saaha e wattude on e hakkillaji moɗon e Pindi TV tengti e yewtere men pamen pamminen bandiraɓe ala ɗo yano artiɗo wonno yewtere men pamen pamminen arti kadi hono no gowrɗen ɗum ni e kala yontere woni kay kala aset woni aadi meɗen nde tawno ɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi noon ɓuuri firtude aadi équipe pamen pamminen kañumen ne jiiɗa firtude aadi hay saaha goto ɗum noon en jetti gueno nde o hokki en kadi fartange e bawɗe kadi artude en hande ngam wawde ɗowande bandiraɓe nde ɗo yewtere yaadude hen e waniraɓe meɗen worɓe kono kadi ko équipe Pindi TV tigui ko hen ɓe jeeya tengti e rédaction Pindi Média to banggue men ñaamo ko Elhaja Bassar mo ganduɗa nde ɗo yewtere ɓennude arano kono hande kadi tawti en e kippo kono kadi eɗen gonde miñi men Mouhamed Ndim kañumne machallah arti hande ardi e meɗen gam nde ɗo yewtere no gowruɗen ɗum ni tan toɓɓe meɗen hande kadi ko toɓɓe nayyi gadduɗen toɓɓe nayyi ɗe noon ina hen ko ɓuuri mantinade e actualité leydi ndi e ndeɗo yontere ko ganduɗa kadi ina rippa no feewi e jayandeji meɗen kono kadi e jewte e bang yo bang enen la budda garen hen gam yewtude hen e rippude hen gam weltinde ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni e yeɓoɓe en kono kadi e addande ɗumen famamuye e hakke ko pamɗen ɗum noon toɓɓe men hande mbiɗen ko adi foof toɓɓere adande nde ko alhaali ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko murnogol mumen e nder won e duuɗe ɗum ɗon haɗede ɗum caggal nde président Pastef walla gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal hono Ousmane Sonko suuti hen konngudi en ji addi haalaluji kewɗi sababude goto e ɓen ɓe ganduɗa kamenne goni tigui to banggue diine goɗɗo gari kañumenne kaali hen addi noon haalaluji kewɗi sababude on ɓatake mo on aɓe windi faade Ousmane Sonko e ɗiɗon konngudi en ji e hewɓe kaali hen ko refti hen ko ma en ngar e kadi ko yarda ataye no feewi e ndeɗo yontere woni toɗɗogol kilifa e niddof e peesayaji e nder leydi ndi e conseil des ministres ɓennuɗo o ɗum ɗon kadi woni ko ganduɗa woodi ñingɓe kono kadi woodi yonnuɓe ɗum no feewi ko refti hen ko koko yimdate e leydi ndi sikki ala yiyaka taw kono noon ko hen faya kono kadi haalaluji muɗum nanɗo woni holɗum woni alliance Pastef e wallu ɗum ɗon koye sumgoji tijjaɗi en ji won jaydeji kewɗi ina garta hen hani wiyama wonde kanko on mo ganduɗa kanko woni Karim Wade omon yewtida hen e président Bassirou Diomaye Faye ko wona ɗum toɓɓere men wattidide ko mayɗeli limtinɗi e ɗin walla mbiyen ɓen almuɓe ɓe ganduɗa en ji oɗo dumunno foof maydeji mumen ina teska e nder leydi ndi tawi kadi ko maydeji ɗi ganduɗa ko fannuji certuɗi donc ko ɗum ɗo wonata hande toɓɓe meɗen nayyi ɗe ganduɗa ko kañumen gadduɗen gam yewtidde hen e bandiraɓeɓe haade meɗen fuɗɗade la budda calmodiren e Elhaja Bassar a salminama gorko mo Dimat mi salmitima sohna Halima mi jarnima no fewi kadi en calmini musidɗo men tedduɗo no Mouhamadou Ndim mais également en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala tin mbawi wonde enen mbawi wonde yo jaam e kisal wone mabɓe alhamdulillah en mbayrino plateau kono alhamdulillah rabbil en garti min jewninoma de eyyi sisi en garti en hay yeeɓiyankoɓe ne jewnima min ɓuuri yewnude on wadde mon onon mais également mi yewni a yewniɓe kamɓe ko noon Elhaja Bassar ɗum noon a wiyama bisimilla ma no bismoriɗen tan bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe e yewtere nde Mouhamed Ndim gorko mo fonde gande mi hokkimo ɗon ñaale yomi hebde salminima sohna Aliou mi salmini doyen Abbas yiide kadi en beltima jiiɗemo ɗo hannde ko noon Allah jarama Mouhamed Ndim no mbiɗani ko noon tigui en calmini Moussa Nia kañumne machallah koye équipe he tigui jeeya ko noon kadi calminirɗen dendagal wonɓe ɗo e galle o
ɗum noon en natantu tan bundi yewtere meɗen hono no mbiruɗen ni toɓɓere men adide Elhadj Abbas Sarr koye ma gaddortomi toɓɓere men adide yowiti koye ɗiɗo haalaluji ɗi ganduɗa ko kewɗi tawi ala ko jeeyi sababu muɗum so wona konguɗi Ousmane Sonko sufno wiide wonde hankkadi ɓe gonta wadde toléré hay duɗal gotal jangguirgal ine haɗa won e sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ine jiiɗi murnade nadde e ɗeɗon duuɗe ɗum ɗon noon woni ko ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni Issa Yankoɓe sen belama mbiyen potti ɗum e koye mumen kañum enne ɗon e ɗon woodi e mumen jaabiɓe woni holon woni Abbé André Latyr Ndiaye en ji on ɓatake mo waɗi faade e Ousmane Sonko hayso woni Ousmane Sonko jaabaki oɗo fannu noon Elhadj woni ko addi haalaluji kewɗi e nder leydi men Sénégal e ɗeɗo balɗe anne holko kalata hen eyyi ko adi foof ko wertanademo d' abord e suɓaji nde ɗo toɓɓere wonde fayida sababude wonde toɓɓere nde ganduɗa comme actualité ene yarde ataye no feewi mais enen yiyande men hen ko aɗa andi déjà alko ko taƴen en gueɗe men no feewi holliti wonde kala neɗɗo no yiiɗi rewirde Allah walla neɗɗo no yiiɗi wonirde yo woppiri e on fannu yo woppiri on fannu an toppitoɗa fannu mum dewta o ha rewa lawol donc so tawi comme par exemple hande Ousmane Sonko hande leydi ndi ɗiyarte ɗo vraiment sinno komin wonnoon vraiment min j'aurais souhaité o yaaha e toɓɓe goɗɗe ɗi ganduɗa hoorema hande leydi ndi ɓuri ɗum sohlude ko wona yaade ganduɗa hoorema murnugol beele ɗiɗo école aji ina poti wadde ɗum walla fotani ɗum wadde walla ni ɓe manam gouvernement wonta wadde toléré ganduɗa hoorema ina haɗa jomumen wadde ko jiɗi ko wadde sinno min waɗatno sinno min wonno e place Ousmane Sonko vraiment hande Sénégal ina sohli goɗɗum ko wona e yaade ɗeɗon ton par ce que ɗeɗon ton souvent ayi ɓe mbiyatma saɗa malla neɗɗo renatma sancude jubbol tini muɗum sa memi jubbol tinde on o famata ko kanko gonɗa so jomum hulani tan jaaɓot hulani jaaɓot ɗum ɗon woni ko hetti ko hande mais aussi beele ɗum ɗon way kono mallol ni faade e ɓen eyyi ko par ce que noon jomum jagguirat ɗum par ce que jomum so tawi kañum waɗatama ha an a woni wi e wonde ina wawi taw jomumen kañumen ina wawi taw won concept mo joguino fewde école aji men taw wonko jaɓata ɗon walla wonko jaɓata te taw pourtant jamen rutunoon en ɗumin jomumen nen jangga 100% taw ngala hay caɗele goto mais so tawi comme par exemple an woni jagorɗo kalfinnaɗo gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal walla gardiɗo gouvernement Sénégal so tawi an a ƴetti konngol a suuti eko fayi noon eko wayi noon tan hankkadi seɗa naki ma wood sikkitiɓe wonde kemumen ɗumida ɗum waɗi dogde won certaine débat ji ɗi ganduɗa hoorema vraiment sammumen nulle part pour min vraiment ɓurno wonde logique surtout que sa artiri tan senaki addata ko caɗele addata ko caɗele en jii ɗeɗon caɗele ni woni ko ganduɗa won hewɓe ɓe ganduɗa e leydi ndi ina jogui ɗiɗon kulhuli haade wonde hakkude julɓe eɓe gona julɓe ɓe caɗele haade heɓede wiyede kadi wonde woodi leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa ɗum ɗo ina wona caɗele ɗe ganduɗa ko kañum ummini ko wayno fitinaji ko nandi hen e leyɗele mumen ɗum ɗon foof jeeyama e konnguɗi cuutaɗi e nder leydi ndi Mohamed Ndin mais aussi wonɓe ganduɗa kadi mbi ko haala makko ka jarani kaɗo haala kadi won wiɓe ni kadi kanko haala makko ka wona e leydi men Sénégal ga o faari kono tan eɗen gandi kam so tawi en dutima caggal woodi nde haala ari ɗo hennene ha ɗeɗo caɗele baaɗi ɗin jiiya ɗo e leydi men Sénégal Mohamed Ndin annen holto jeeɗa e ɓen eyyi aɗa andi haali woodi yiiɓe wonde haala ka tindaki tan Sénégal donc holko Ousmane Sonko kadi ko baɗaɗo posé des questions andi kadi enen la presse ko adde fof eɗen poti ƴewtade koye men ay neɗɗo aɗa wawi wonde jandiyanke aɗa wawi wonde journaliste gona e média kono min ko ɗum woni ko mbiyami toujours kala kaɗa haala walla kala kaɗa namɗo kala question mo mbatta posé wat feere an mbatta ɗum e hoore ma walla ƴeewa impact janggo e jaam kaɗo haala holko ko jogori jibinoyde donc je crois kamɓe jandiyankoɓe ɓe goto foof yo ado ardinde d' abord koɓe mbiyata ko deƴƴal leyɗele men puisque ko question mo ganduɗa waɗi répétitif mo ganduɗa ɓe namdimo ɗum Ousmane Sonko kañum ne haali hen kono noon ɗon ɗe o namdimo kankone wondema premier ministre omo jogui responsabilité ƴewde ɗum ɗo minne somi haali walla holno ponmi haaldude walla est ce que ɗo ponmi ɗum jabtade holnde jabtoyton ɗum walla holto ponmi ɗum haalde hawruno koye journée de l' excellence
o namdama o jaabima ha ɗum jibini oɗo fitina mais namdal ngal aussi il paraît que ummi koye sukaɓe ɓe kañumen ne Allah e mumen jogade ka ɗon goƴa oui nde tawno sukaɓe e jandiyankoɓe sukaɓe e jandiyankoɓe ɓe kono ndin aɗa andi min moi je suis d' accord comme par exemple jandiyankoɓe sukaɓe aɗa neɗɗo omo jogui namdo omo jogui goƴo dardade makko ko goƴa mabɓe par ce que an comme par exemple an kalfinaɗo ko ganduɗa ko futtino gouvernement afani an foti jogade intelligence bien sûr bien sûr min de somi jaabima ɗum holko ɗum peut être woda ko addi elaaj ƴettu micro ma holko jogori jibinde par ce que en jii ko heewi comme par exemple hande konngim men en wawi taw tesketaki mais an gardiɗo jaga ɗo sa haali tan automatiquement teskete sa yii haala ka teska ko wondema gardiɗo par ce que ko autorité wonɗo tolni donc ɗum woni sababu quoi ko ɗum mbimi c'est vrai que o namdama alay sago peut être o jaabo hen kono fonno ƴewde ko holko foti jabade e holɗo fonno jabade c'est vrai que no mbiɗa ni doyen kadi mbawen famde hande o jamanu mo gonɗen haɓatoɓe diine ɓe haɓatoɓe diine islam ɓe kamɓe goni haɓade koɓe wiyata ko diine isa yankoɓe kamɓe kaɓato wadde alay sago sa woni mawɗo jagore mbawa ƴewde toujours ko way noon ko des questions sensibles jomum ƴeewa holno ardata hen kadi ko yettude no feewi esprit de dépassement wonande julɓe ɓe e hefreɓe fof c'est vrai que woodi yaltuɓe kaali woodi to banggue isayankoɓe e julɓe ɓe mais nde o haali ɗum André Abbé Latyr jabti est ce que André Abbé Latyr en 2009 e laamu Abdoulaye Wade o haali ɗum ɗon ne kadi oɗo question o artino puisque en 2009 nde o haali nden kadi hawruno koye o Moustapha Guirassy wonno ministre de la communication nden ko kañum kadi jabtimo wadde en mbawi wiide ko kamɓe mbaddata gooɓe jiile nde ɗo haare ha joni ko kamɓe ɗi tan mbaddata hen garmi gara hawri e oɗo nde ɗo hitande ene hawre laamu Sonko en Sonko haali kanko o yalti o waɗi réaction e Moustapha Guirassy kañum ne ari woodi ko haali mais ko yettude ko no mbimi ni vraiment responsabilité e neɗɗankagal wonande julɓeɓe kam e hefreɓe par ce que hande e ɗum wawno wonde hunde nde ganduɗa presque ko wayni ko des questions sensibles en jii to banggue ko mbiyata ko gueɗe hakkude mbiyata ko religieuse leyɗele kewɗe hande ɗe ganduɗa ɗum so jii Soudan wayno Nigéria to banggue hirnangue mabɓe e wonnukuji kewɗi ganduɗa ko wayni yeehi ha ɗum vraiment en jii ko kewno ko Rohingya en Bangladesh en donc hunde ganduɗa woodi ɗo heewi ɗo ɗum bonni quand même leyɗele yettere Allah ɓesguji Sénégal naaɓe julɓe ɓe comme chrétien ji ɗi enen eɗen gandi tan enen en pin tan tawɗen enen fof ken gotum chrétien o arat o rese e galle julɓe kadi ko enen jaadata ko enen ñamdata ko enen jardata ɗum waɗi hay événement fof événement woni enen julɓe ɓe kamɓe chrétien ji ɗi kala événement goto fof itante gueɗal mum ha timma donc ko miniature Sénégal mo ganduɗa enen koko hecci men guilay Senghor Seydou Nourou Tall radiallahu taala anhu Serigne Fallou Baye Niassène donc ko hunde nde ganduɗa ko maha ko ɓooyi wadde enenne tawɗen kono fewna oɗo yonta garo surtout lamɗo so tawi a woni lamɗo justement ko hunde ko haalat haala ka kalɗa aussi wonko ɗum waɗata impact e ko ñagade tan kamɓe autorité ji ɗi yoɓe c'est vrai noon ko question baɗɗo sensible kono noon kadi ko hunde nde ganduɗa ene foti ƴewrede mais noon so tawi kadi an ka jinnaɗo a ƴetti ɓiye a nawi ɗum e école mo ganduɗa wona public ko privé jomum ene jogui règlement intérieur mum ene jogui cahier de charge ene jogui no mbaɗirta peut être sa ari a nanni toon ɓiye so tawi jomumen mbima kuule amen minen ko ni lelori te leydi ndi ko pays laïque mbiya ko leydi république islamique ko pays laïque ɗon noon alay sago kadi yimɓeɓe mbawa ƴewtade vraiment hen saahaji eɗen jaawa so hunde waɗi tan mbaɗen réaction donc ɗon ne kadi Halima ko yiide yimɓe foti ƴewtede ko noon yimɓe gacca hen hakkillaji surtout kadi ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni laamiɓe surtout wadde nde respecté aɗa andi enen a haali ɗum joni enen wonno mahiriɗen ene jeeya e ko rokki men jaam jeeya ko addi jaam e leydi Sénégal fannu no mahirɗen ni so tawi comme par exemple neɗɗo dirsi ɗum tan senen ene wawi gadda ko ɗum saha so yi leyɗele kewɗe dañƴe ɗen ɗon caɗele ko même les questions sensibles surtout ko fate al haali diine ay diine ko wiya ko hen tan goppen ɗum ɗon lakum diine kum waliya diine
kala emen baaw nongu e diine ma goppa goɗɗo fewnude goppa goɗɗo e diine muɗum voilà porten quoi ko noon ɗum waɗi les règles ay école waɗi ko règlement intérieur ɓeɗo mbi minen ko ni min jiiɗi jangguirde ko ni foti ɗuminde ko gonga ni kala kadi kala waɗa yaaro ina yaadi e ko leydi e règlement e kuule leydi ndi voilà wadde noon respecten ɗum goppen ɗum deeƴe ɓuuri wiide nde ubbita wonko ubbita ko noon en tout cas leydi meɗen ko jaam anda hen kono kadi hakkude ɓe julɓe e ɓe isayankoɓe en jii machallah ko gondigal ngal ganduɗa ko bangal fayida saabu hande o enen foof koddi enen foof ndendi foof men kala ko eɗen mbaɗa aussi ko enen foof mbaddata kadi ballodiral e jurum foof nana hakkude meɗen e mabɓe ɗum noon yo Allah jokkanen ɗum ɗon tan mbiyeten payen e toɓɓere men wonde nde Mohamed Ndim ko alhaali ngol ɗo toɗɗogol ngol ganduɗa koye oɗo conseil des ministres ɓennuɗo en jii woodi hewɓe ɓe ganduɗa toɗɗama kono de won hen tan ɗo haalaluji ɗi ɓuuri hewde woni holtoon woni to banggue kilifa e oɗo niddof toɗɗede ɓe PCA ji e ɗum ɗon woni ko addi haalaluji kewɗi e nder leydi ndi e hol yiyande ma e oɗon fannu e holko pamminta yimɓe o holko jeeyi sababu kamɓe ɗiɗo ɓe toɗɗama addi ɗiɗo haalaluji eyyi aɗa andi wiiɗo ñanden celui qui travaille au restaurant mange au restaurant donc niddof en caaɗen ko yimɓe ɓe ganduɗa ɗoftannoɓe Ousmane Sonko ɓe ganduɗa jeeno koye Pastef bon wonnoɓe mouvement koye projet o koye projet o jeeno ko haɓantonoɓe projet o réseaux sociaux ji ɗi eɗen jiya jomumen e jalten e kaalen e hay ƴattoje donc eywa hande ɗum ɗo ari tottama mbaɗama récompensé kam mbiyami ko koɓe mbiyata ko camaraderie politique mais ay enen kadi eɗen pijira ko ganduɗa alay saago yimɓe mbatten hakkillaji sibo e quotidien ji he y a un certain Alhassane Diop je crois Alhassane Diop waɗanoma nommé d'âge to ministère de la pêche jagorgal kalfinagal ngawa mais d' après nde ɓe ƴeewi ɓe tawi on ko neɗɗo Amadou Ba wonno par ce que waɗino mouvement de soutien pour wadde soutenir Amadou Ba e ɗiɗo sumgoji 2024 récemment nde ɓe jii ɗum o yeewi waɗoyde signé pour ƴeewe hankkadi holno ardata o fuɗɗo golle makko ɓe mbimo no an kay elle a tawriɗo mbimo aw woodi ko wayli seeɗa ewa ɗum noon yarino wadde on enen kam ko yimɓe tottuno ko rupture ɗum kam wadde ala min cikkannomi ko hay so tawi ko nangorannoɗo Amadou Ba so tawi tan kanko mo jogui compétence o omo nooti critére uji ɗi ɗo wawno wonde fof mbaɗa tan ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe CV makko ene nooti kanko ɗo ɗum ɗal jomum fonno tottede waɗa exercé ɗum noon ça veut dire ko wadde ha joni ko wayatano ko ɗum tan woni ko yahata ko bon to banggue caɗen PCA wona cakan alima wona cakan de PCA ko des postes stratégiques mais récemment holko woni probléme ONAS oɗo baɗal limogé Cheikh Dia par ce que woodi décision ɗi ganduɗa o ƴetti ɗum PCA en tinani ɓe jahani koɓe mbiyata ko conseil d' administration o jooɗo ha ƴeewe mbaɗa supervisé ƴeewa tout ça PCA ko neɗɗo mo ganduɗa an waɗata supervisé ko an woni mo ganduɗa poɗɗa jogade ko hakkille kisɗo ko an foti ko mbiyata ko an foti wonde acteur mo ganduɗa ko an woni doyen en général surtout aussi ɗon kadi il faut watte hakkille par ce que aɗa yiyanno PCA ji ɓe ƴewatno komo ganduɗa ne jogui expérience tawa duuɓi mum kadi wonɗo tolni tout ça ko on hewno tottede ɗum ɗon wonɗo duuɓi mum tolni kadi PCA hande salaire mum ɓuri salaire député en tout cas famille 3 millions wona cahan donc PCA hayso wona salaire o koto banggue golle ɗe karallagal ngal jomum foti jogade critére uji ɗi ha jomum par ce que alay saago wona neɗɗo mo ganduɗa ko bawɗo rendinde aɗa waɗa fédéré eɗo ganduɗa a ƴewat kene ɓeyde boite o donc en jii guilay laamu Macky Sall kamɓe puɗɗima wadde ɗum politisé par ce que en jii laamu Macky Sall PCA ji kewɗi nan ɗo hande so tawi tan ko haalde gonga so ɗum ƴeewama eɗen gandi ɗum ɗo ko gueɗe politique ɓene kadi gaari ɓe gaddi ɗum donc min ɗo muusimi hen tan ko ɓeeɗo nde ɓe gari nde woodi koɓe jeeyi men par ce que Ousmane Sonko nde waɗi tenir meeting mabɓe nde mbaɗatno clôture à Mbour mais o yii ko kala hen mo ganduɗa aɗa jeeya e Pastef jamma e ñalawma aɗa daranno darde Pastef
wata jooɗa ha koyɗa wonde soɓe laamima sikku ɗum wonde ko enen tan doganno jamma ñalawma ɓe gañi ɓe gaare laamude donc ɗum ɓe kalno dimo noon ko konngol mum alimo so tawi ko ɗum ɗon ɓe kalno guila ɓe laami fewde joni conseil des ministres nomination ji eko way dage uji ɗi PCA ji ɗi e hay to banggue ni mbiyami les collectivités territoriales en jii quand même ko fuɗɗi ko yiyede vraiment ko kala mo yadanno e amen walla kala peut être somin jiɗino wadde hay manifestation ne salonto min e koye noon ko ɓen ɓe gone wadde sanctionné et je crois que wona ɗum ɗo yimɓe panno e mabɓe wona ɗum ɗo yimɓe panno e mabɓe Elage Abba Sarr en jii ɗiɗo haalaluji ne kewi wadde firti koɓe kalno ko ɓeeɗo wona ɓeeɗo ƴettete ko ɓe jeehi ni haaɓe mbi moni foof yo addu CV muɗum walla appel à candidature e ko nandi hen so tawi ɗum ɗon yonti ɓe mbawa ƴettude kono hande o ko yiya ko Elage Abba Sarr ɓeeɗo ko gonga koye ɓiɓɓe leydi ndi ɓe jeeya koɓe yimɓe no yimɓe foof ni kono noon woni postoji kadi wonko namdi surtout kadi ko mbaɗo no kilifa mo ganduɗa eɗen gandi won dossier ji mum ɗi ganduɗa nane lawol ha hande te surtout kadi ko fate passeport walla visa ji e ko nandi hen Elage Abba Sarr anne holno jiiruɗa ɗum ɗon enen jiiruɗen ɗumen ko ɗum partage ji kartu ko weñere nde nini mum fof wonini hen jomum alay saago ñaamen yo fo heɓa hen gueɗal mum par ce que adeedi fof ko façon nomination min ko toon etomi wadde déploré par ce que premier nomination men weera yide ko capanɗe jeetati e nayyi neɗɗo waɗanomi lawol ngol lawol ko 110 personnes temedere e sappo mais ɗum addantama ko maahde a yani e maahi ɗum addaniɓe nomde on ɗon dage ministére de la pêche ha ɓe gasni ɓe garti ɓe mbi wona an addi ɗum ko nomination est ce que réellement kamɓe eɓen jurnito holɓe ɓe nomata hol nomata est ce que mbaɗa enquête de moralité est ce que ɓe ƴewna ɗoɗo est ce que mbo hatten ko totta ɓolo hantinani est ce que wona tan par ce que enquête kam yettima en jiimi dow enen tan jiimi dow en no weli men fof noon waɗeten min c'est la question que je me pose est ce que réellement kamɓe eɓen ƴeewa tigui rigui ɓeɗo ɓe nomata hol kañumen hande ko mbaɗama ñiɗɗof kilifa yimɓe jii darde mabɓe ɗoyte yimɓe jii darde mabɓe hay so tawi ɗum jogui diplôme aji ɗi ganduɗa ɗuma ina waɗa permettre peut être wawde yettade e ɗum poste uji au moins no fonno ƴeewede quand même kamɓe ɓe coalaɓe sow neɗɗof no joddino e laamu justice soit gas mais je crois même Thiar wonno koye sursis bien sûr après donc ɗum ɗon fof an holno neɗɗo huctirete ɗum ɗon ha gasna afin ka ƴeew ɗum mbiya e wonde gara ƴetta jomumen no waɗa tata ɗumen de certain poste de responsabilité ci taw e leydi ndi en tout cas eɓe puɗɗino hulɓinde yimɓe tigi ko Allah e cahan yimɓe nen puɗɗo hulde nen puɗɗima fayde puɗɗima ronkude andude holno jogori fawde koyɗe men par ce que ɗum ɗo so continue te ko continuata a faami bon peut être noon ene wawi taw mami dañde frein frein o noon min ñaago toon peut être que ko banggue législatif to ɓe mbasa tan heɓde pouvoir o fof par ce que mi jogui musidɗo goto wiyete ko Ablaye Dia mi salmino au passage ko ɓiɗɗe Diagat Amadou Dia ñanden amin nde o wi en cuwa andude jikku ardiɓe so wona ɓe keɓa pouvoir uji fof hatimi soɓe keeɓi pouvoir uji haala ceer wi ko nden ganduɗa hol façon jikku ɓe jogui par ce que oɗo saaha eɓe jogui kullisi ɓe mbaɗi ɗum ɗo ene wawi taw min mbaɗi mais ñande fof noon ɓe dañi possibilité heɓde ɗum on ɗiɗon pouvoir uji fof ɓe temɗo juuɗe mabɓe e on saaha nden jikkuɗi kadi ɓe to yettude e on saaha noon enen invite dendagal classe politique o par ce que mi anda taw o ɗiwe toɓe men jewteɗe mais mbiɗo waɗa invité classe politique o pop nde ɓe daroto ɓe daro par ce que pouvoir hande koye Sénégal fotani moppitede goto bawɗo wonde fof hay so tawi hande kalan président Macky Sall jar waɗo ardi yimɓe tinno sawal opposition yo jogo pouvoir ce qui fait que an ko jitta ko wadde ene wawi taw ma ren mbawa rentade sababude kulhuli e ko nandi hen en tout cas ko yiya ɗo ko waɗi rappeur uji activiste en vraiment ko hunde nde ganduɗa ɗum waɗi ɗum wiyede peut être koko meeɗaka yiyede e leydi ndi yiya kono tan hande o kam enen so renaki so yeehi ha ɓooyi ni saabu so tawi a ƴeewi rappeur uji walla ko wayno activiste en jaa ha ɓooya kañumenne natta e dawrugol ngol sababude yidde kañumenne ko keeɓi so yeehi ha ɓooyi hol darantoɗo
ɓiɓɓe leydi ndi e goƴaji mumen e ko nandi hen joni jaffoɗa aɗa andi même nos activistes là ko heewi mabɓe hande ñanden mbiɗa haalanno ɗum ɗoyti e plateau min e am Moussa Niang surtout amin kaala haala Guy Marius Sagna mais a yiyat nos activistes en toute sincérité 90% e mabɓe jogui ko des intérêts personnels aɗa andi pour être un activiste il faut que an jejjita a yittat jejjita hoorema carrément a yittat hoorema carrément wonde activiste ko wonde gendiyanki daronoɗa leydi ndi te taw an hay hunde a soynaki hen wasata ni wiyoɓe ɗo activiste aɗa soyno min tawa ganda ni holko woni rôle mumen ni ɗum e hoore muɗum nan ɗo eyyi ko wiide tan yo Allah faabo yo Allah won ballo hélas ɗon dewranmi e to banggue nomination mi waɗa félicité jeune frère meɗen ko denɗi men to banggue enɗam ɓi kaw men kono kadi ko denɗi men kadi to banggue yettode on woni docteur Moutar Ly gorko mo jaara e jammuli ñanden tami haali ɗo nelal makko faade ma o kanko no omo jeeya e nomaɓe ɓe o waɗama directeur hôpital Roi Baudouin mo Guédiawaye ɗum noon en mbaɗimo félicité docteur voilà kadi Allah hoybinan mo dongal ngal caɗele fof wasa heɓede hen ay les nominations là aɗa andi holko fonno wonde ɗum fonno wonde darde kala sénégalais hay so tawi bande nomam poɗɗa ko wayde aɗa holko waɗatma wayde poɗɗa ko wayde goyanama hawtino a woyi jogonoɗamo kuɗoli sababude caɗele dongal fawa e dow makko holto jogori yebbidde ngal ɗo dongal mais ay enen ɗo joni so neɗɗo nomama galle toye galle ko ɗum woni ko yimɓe Amadou Ba ko mbinode nde Amadou Ba noma premier ministre sen dukkima caggal eɗen gandi ko ɗum woni ko banni ko en mbino en tout cas minen min ñagoto Allah ko miñiraguel amen ngel yo Allah hoybinan ɗum dongal ngal kono kadi kala to neɗɗo wawi wonde yo wallu min ñagonomin mo yo Allah hoybinan mo dongal ngal kadi o daña hen succès hani min daña président de la république pourquoi pas jarguinnaɓe jooɗoyo paale ɗum ɗon ine ɗamina ɗum noon ɗum ɗon wonno ko morlal jiir walla ko hakkude laañe wonno payen e toɓɓere men wonde Djiby Dieng nana waɗa en signalé hojomaji meɗen hélas ngol ɗo koye ma gadortomi alhaali législative joni joni a fuɗɗima memde hen seeɗa faya ko toon fayana saabu en jii haala pusgol assemblée nationale nana haale kono kadi wonko ñuñate less hakkude wallu e Pastef alliance hakkude mumen ina wayno wonko woni hen e dogede wonko taaɓe puɗɗiɗe hen waɗede e ko nandi hen walla won peeje gonɗe hen e waɗede beele ɗum ɗon janggo e jaam so waɗoyi an wonko jiiɗa hen to banggue avantage e ko holon banggue no ala avantage ala coalition wallu passé ala avantage ene kay ji wala e mbaɗin coalition mais hoto foti wattidi ke bonni wattidi ke plus c'est à dire que yimɓe jiiɗani lawol mbawa yaadude ɓe jiiɗa jiyanɗe surtout to banggue politique ko jiyanɗe jiyande c'est à dire que wallunaɓe gardani e ɗum aɗandi enen wa Pastef ɓe jafo hein ma waɗ sikku parlement j'ai quelque chose contre le Pastef non mais c'est à dire que analyse yandem e façon nde ɓe joginata ni c'est à dire kamɓe ɓe gari aɗandi mbiɗa heewi bimi révolution on la force pas révolution ara tawma daroɗa darde muɗum mais ça force ɗum ça veut dire que tu as des intérêts personnels ay des intérêts personnels enen puɗɗi wadde désigné ɗum waɗi noon kamɓe e walluɓe jiiɗani ɗum c'est à dire que hande politiquement hande joni an jiiɗa tan ko yahata hay nokku koɓe endata ɗo ko yahata hay so tawi eɓi eɓɓi yahata wawa yaade par ce que kala ɗo yeehi maɓe pousse par ce que ɓe jiiɗan lawol ɗum woni yiyandema ɓe jiiɗan lawol ko noon Elhadj Bassar ko yiyande makko to banggue dawrugol kam en tout cas ko wawi hen wonde fof dawrugol kam ko yen ndendu jiyanɗe kam dawrugol ko rendude jiyanɗe sa yi yimɓe certi dawrugol kadi eɗen mbawi jiidude yumma e baaba mais so tawi jiyanɗe men jiiɗa e dawrugol eɗen mbawi wasde wondude lamde ko tan aɗandi ay ɗon comme par exemple hande ko heewi surtout mbeɗe eero Fuutankoɓe heewi Fuutankoɓe en manki fam ay politique wona enɗam wona diine ko intérêt mais ko intérêt baɗono mo ganduɗa hoore ma an saɗa waɗa ɗum yataw ko mbatta ko ene jibnan diwan ma walla jibnan nokku ma moƴƴere ay ɗum ɗon fittani min e ma sen jiiɗani lawol ken poɗɗo añodirta hande Fuutankoɓe sa ƴeewi surtout Fuutankoɓe sa ƴeewi hande son jiiɗani lawol tan hay guenal en gon e darata hay jama en darata mais est ce que ɗum
ɗum yimɓe poti ittude hakkillaji men enen an mbiɗa ko sa ringol lawol ma addu ɓamtare min somi ringol lawol mom addu ɓamtare hol poɗɗen ganda dutten hol poɗɗen reta kaɗen kalden on ha wuuri kalden ko ɓamtare ummini en voilà c'est ça enen fof ko ɓamtare ummini en hande mi wona jarguinnajo gona jarguinnajo tawde woni ɓamtare wuuro ngo ko ɗum umminma minne ko ɗum umminimi vraiment ɗon ko fandare wotere Mohamed wallu Pastef won fuɗɗiɓe haalde peeje ɗe nana daɗɗe kono on wiɓe kadi so tawi Ousmane Sonko wino wonde kañum Karim Wade en haaldata e mumen par ce que ko systéme oɗon moɓe jiiɗi iwoɗo ɓenne koye systéme he jeeya yeehi ha nder yiya eɓe kaltide wiya wonde kanko de o wino wonde wonɓe systéme o on systéme noon hande ina wayno won ko heewi ko yiya hen hande o ene jiiɓodiri e nder mabɓe an beele aɗa ɗamini wallu Pastef ma wonoy kadi ma woɗoy ko jibini bon mboɗo ɗamini par ce que ɗumiɗen koye élection présidentielle ɓe jeehi ƴeewoyde mawɗo Ablaye Wade cile ɗiɗi koye battidiɗo mboɗo sikki hankkadi ɓe mbaɗi signé ɓe hankkadi eɓe alliance o en jii quand même élection oɗo ɓennuɗo parti mo ganduɗa ko wallu hayso tawi woodi hen quand même jaɓani ko rostiɓe kono waɗiɓe servir ko waɗi fayida électorat baɗɗo fayida ɓe dañi surtout sen ƴetti zone ko wayno Touba en Diourbel en eko wayno surtout Touba eɗen mbawi yiide so tawi tan en se mbaɗat hayma to banggue politique en mbawɗo yiide sinno wonaɗo ni wallu walla parti ɓe ganduɗa ne ardi ɗum Karim Wade hannde Amadou Ba mbate gagnotako donc peut être ɗum ɗo kadi ko alliance mo ganduɗa ko eɗen gandi faya koye législative peut être ko schéma wawde quand même sibo Abbas haalinani joni kulhuli sibo ƴeewen ɗo joni koɓe laami fewde joni lebbi nayyi ɗi woodi ngakkanɗe kewɗe waɗi fayuji kewɗi e ene yimɓe nana ɓe goni koye jabɓe yidde wadde dissoudre assemblée nationale so tawi ko haare nde ganduɗa en ji probléme aji gonɗi hen le président de l' assemblée nationale windi ɓataki le président 10 jours jabaki ha hande o mbiyen ha ñande aljuma o ɓennuɗo le président de l' assemblée kañum e kamɓe fof ɓe mbaɗi réunir wadde session extraordinaire ƴewtade ko yiyatno modification règlement intérieur donc ça veut dire eɗen gandi kam woodi tension ji ɗi ganduɗa jibinama donc alay saago kamɓe eɓe gandi hande oɗo saaha caɗele ɗe ɓesguji ɗi wonko fanno e mabɓe cikkanno ko soɓe gaari tan ma wayloji kewɗi mbaɗ jooni on noon koɓe mbiyata ko comme no pulaar yiyata ɗum désespoir mi anda no mbirami ɗum on no mbiyami hol mo mbaɗami utilisé jikke coyɗo voilà donc ɗum ɗon nden ɗaminare nde ganduɗa yiyaka so tawi élection uji législative gaari holɗo payi donc alay saago guila joni ɓe ƴeewoya wallu noon way taw ko wallu oɗo way taw ko wallu oɗo wawa ƴeewoɓe mbaɗe dañi doole sibu hande sukaɓe ɓe vraiment nan paade mabɓe chômage des jeunes ele ko hande ɓurti ɓeydi en jii oɗo immigration irrégulière en jii sukaɓe nana jaa ele ko hande ɓuuri wawde yaade en jii kadi sukaɓe hande révolte mbaɗi surtout to banggue ley Jakarta e ko way noon ɓe tampina no fewi donc ɗum ɗo fof so tawi ɓe ƴeewani quand même hol schéma poti wadde hol stratégie poti wadde ƴewoyde les alliances e ko way noon so élection ari ɗo payɗo moƴƴani so Abbas nane haali so haɗiɓe ni en gandaɓe taw ɗo ɓe payi par ce que ɓe dañani pouvoir uji foof puisque assemblée nationale nan ɗon to banggue majorité ko way noon donc alay saago ɓe ƴeewoya ko laawol ɓe jiiloyo wallidiɓe saabu sa ƴeewi caɗele ɗeɗo to assemblée nationale o pusgol ngol ɗum ɗon fof ko kulhuli ɗi ganduɗa ine joga to motion de censure en déclaration de politique générale Ousmane Sonko nanɗo ha hande ronkama yoya ɗum ɗon fof kulhuli nanɗon nde tawno politique kadi hen sahaji il faut ko calcul aji kewɗi goni hen élage on ko jiɗɗa haalde kon hojomaji meɗen ko gasa eɗen keddora toɓe jinnowi tan ko jubulo hankkadi ɗum wonti jommi jahle an kam ko ɗon tan jommi jawale jommi jahle a jahle par ce que sa yi ɓe jilyo wallu ko dañmo jahle en tout cas élage Abbas en tout cas politique kam kamɓe so tawi ɓe mbaɗi noon peut être ɗum ɗon aussi koko foti wonde par ce que en jii coalition ngaji ɗi kadi ine walla no fewi des fois so tawi hande o a yeehi a ƴeewi a andi ɓeeɗo
won gartam mbawi addandema ɗum ɗon kam ɓooyi yiyede en jii coalition ngaji darnama ɗo ha heewi c'est-à-dire probléme o fof aɗan ɗiɗo caɗele fof aɗan holko adni ɗum ɗemɗe ɗe ahan wona jonjona haali mbiɗa e won Ousmane Sonko win to e on ɗon meeting o wi e wonde ɓe gonta won hay goto ɗamino hélas hojomaji men hay goto ɗamino ɓe batti toɗɗade neɗɗam gayni mbi ala hen hojomaji men natti hewde gasi haala wonon Djiby Dieng wi miteɗen ketora toɓɓere nde battinɗortoɗen nde hélas basa koto banggue rendo banggue société ɓeɗo sukaɓe almuɓe ɓe ganduɗa pittali mumen e oɗo dumuna en jini heddo ko heewi heccaki tan won cukalel ngel ganduɗa almudel ko toon to Touba hawri e Ladial ɓe hen en ji wonɓe courant masi ɗo to Kaolack kadi won cukalel ngel ganduɗa ko oto feeri ɗum tawi ko almudo voilà kadi jiida kadi e cukalon almudo on kadi kon ganduɗa kon cumi toon to Tiwawon ɗum ɗon foof woni ko limtini e nder dumunna dabɓo to banggue almuɓe ɓe gonka mumen kadi hen sahaji ene foti ƴewtede Elhadj Bassa eyyi aɗa andi mbiɗa heewi haalde ɗum hay nane subaka tan mi haali ɗum e holi oil pindi mi holliti ene waɗi une fuite de responsabilité ganduɗa hoorema ko jimnaɓe ay jinnaɓe sukaɓeɓe en hawni hawen Allah hen goto foof jibnata gayn tan woppa alors que eɓe jejjiti jinnaɓe ka gaynako ka gaynako ka tottade ya aynu wallahi won jiɗɗo dañƴe hande ɓesgodiro wallahi ne selli mais kamɓe une fois ɓe dañi te hen ko heewi hen a yiyat fi jomum fiji ha daña walla rewa welam mum ha daña welsido te ɓiɗɗo no wayi wonde ɓiɗɗo ko jawdi vraiment eɓe guetti kadi ɓe totta kadi seeren won wiyaɓe koye men bommin pour min won wiyaɓe koye men ko seeren mais est ce que réellement ko seeren par ce que an uddita duɗal ngal ganduɗa ɗuma goo hay goto anda duɗal ma ngal woto souci mais également an wonanma e duɗal ngal tan ko yo cuuligel ya addoye kalis fuite de responsabilité woni ko par exemple an jinnaɗo jinna ɓi ha gayna tan ƴetta ɓi tan beddoɗa e duɗal te sa ƴetti ɓi mbaɗɗo ɗum e école toppitoɗa en tout cas ɗon ko caɗele ɗe won ɗo bon banggue goɗɗo noon kadi ko laamu ngu hen laamu ngu ay grande part de responsabilité par ce que ronkama yeɓe deglan yimɓe oɗo probléme wona e nguɗo kesu noon guila gonno ɗiɗo foof laamu président Macky Sall wonno ɗo laamu Abdoulaye Wade laamu mais ça foof ɓe gadda politique cukkago ngu mais ronka gasde aɗa won ko ronka ɗum gasde c'est parce que ɓe jewtidani les acteurs principaux manam fotɓe yewtidede ɓe beela ɗum ɗo une bonne fois ɗum woni par ce que goo ene waɗi ene heewi fannude ene waɗi hen fannude ganduɗa ma oppide nde frontiére uji meɗen sukaɓe en gar won aroɓe ɗe toon jeeyaka ɗo e Sénégal kañumen keewi lebɗi en calo ɓuuri hewde heddi ko joni probléme aji goɗɗi woni wasde ayen oɗo sugu mayiɗo to Touba mais ko courant sumima ke nder ndiyam hoto paaɗen heewi ɗo balɗe ɗiso dumunaji ɓennude a yii a limti ɗo e nder balɗe sappo kene tolno 10 jeunes yooli hakkude jooliɗe e canal walla jooliɗe e boydi en gaddino ɗum ɗo aussi way donc ɗum tant que ɗum joɗɗinaka yewtida en tout cas responsabilité woni fonno yurnitede Mouhamed Dim holno jiwɗa oɗo fanno hojomaji men noon ko jaaɗi haalaji eyyi bon ko yiide tan laamu ngu yo wattu hakkille no feewi e ɓen ɓe ganduɗa ko seeremɓe joguiɓe e duuɗe alquran ɗe min toujours ko noon mbiyami sibu ko kamɓe goni foof so tawi ko haalde gonga en jetti Macky Sall woodi taaɓe ɗe fuɗɗi wadde galleji diine ɗi wallidde ɗumen to banggue gurnameji mumen kono noon gasani ene heddi ko heewi ko yo ɓeydu nguɗo laamu arngu kadi yo ƴeew kalɗo ceerno jogui duɗal woni yoɓe mbaɗe renforcé heddi noon doyen haali laxisme mo ganduɗa jinnaɓe ne jogui so tawi joni an jinnaɗo jibinɗa ko ɗiɗo tan exemple o ko joho école o ko joho alquran hay so tawi o fina tan o yaaha janggoya o arta janggo école o so fini ma ɓuftumo mo poppa mo milen mbaɗa e makko parfum mbaɗa e sac makko kastari mbaɗa hen tanggal tottamo café mais o yara tottamo ni kaɗis ɗum ɗo so fini almudo ko yo yaa yeɗi ɗo donc ceernajo mo ganduɗa hande surtout noon mo ganduɗa ko ummiɗo diwan e diwan walla wuuro e wuuro ana addori almuɓe a ara tan to ƴetta ɓiye totta ɗum c'est comme si an ka dog responsabilité an jinnaɗo ko poɗɗa ko wadde ceerno kañum ñamminta ko kañum yarnata ko kañum safrata ko kañum waɗa fof kadi waɗa e mum diine o te an artata e ma tan ko aha ɓiye ko poɗɗo wadde tafsir walla ko poɗɗo ɓarde ko way noon te an ala fof ko ittuɗa
tottuɗa ceerno wawa wallitorade donc alay saago noon ceerno aussi sukaɓe ɓe mbawa yelade surtout komi guureteɗe jomumen jaaha jeeloyo beele ceerno wawa wurde ko ñaamo ko jaro kadi ceerno joƴini ɗum ko jangguinde e nder ngol jeeloyogol kadi danger ji ɗi min dal alima toro tottumi ɗum ko jinnaɓe ɓe ganduɗa ko ittoɓe ɓiɓɓe mumen ne totta duuɗe ɗe yoɓe mbat feere ɓe ballita seeranɓe jangguinoɓe ɓe ballita seeranɓe jangguinoɓe ɓe soɓe balliti ɗumen aussi seeranɓe ɓe kañumenne mbaɗat no poti waɗirde ni surtout que laamu nana dari gam wallidde hen en jii to banggue oɗo fannu taaɓe ina mbaɗeteno hay ɓen sukaɓe wonɓe dow laabi ɗi ina wiye ko almuɓe ɓe kono no Elage wiri ni wonɓe ganduɗa ni ko caggal leydi gummoto gara tawa ko ɓen ina jeeya e nder mabɓe e ɓen gona seeranɓe en wiye wonde koɓe almuɓe ɓen gona des fois kadi aɗa yiya ni mo ganduɗa finat subaka tan min hay ɗum yi ɗum finat subaka itta sukaɓe muɗum jaaha ne jeeloyo e ko nandi hen ɗum fof nani e wuuro ngo ɗum fof nan ɗo ɗum ɗon fof noon koye sagginare jeeya welsidare nde voilà won hen hankkadi ko liggey batti ɗum wala ko ɗum woni caɗele ɗe ɗum noon yo Allah faabo yo Allah won ballo batten hakkillaji e sukaɓe ɓe enen jignaɓe ɓe batten hakkillaji e sukaɓe ɓe kono kadi kala mo aɗa totta ɓiye wattu hen hakkille so tawi kadi a totti jomum kadi yo won kadi ko ballitɗa e ko nandi hen kono kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni joguiɓe sukaɓe aussi ina mbiye yo mbattu hakkillaji aussi e sukaɓe saabu noon vraiment hunde ne muusi kadi ko hunde nde ganduɗa toujours ne yiyeɗo almuɓe kam so tawi ko gonga ina jurmino e dow laabi ɗi kono kadi caɗele foof ina keeɓa ɗum e dow laabi ɗi won hen ni ina jaaha ha gonta goɗɗum e dow laabi ɗi ɗum ɗon foof nan ɗo ɗum noon yo Allah won ballo yallah faabo en gardama hen ha ɗo e yewtere men pamen pamminen hankkadi toɓɓe meɗen kuuɓi kono kadi hojomaji meɗen ina wayno gasi ha laabi Elage Abbas Sarr konngol ma mbayen ko noon konngol am barkangol ko weltanaden surtout vraiment e ɗeɗo toɓɓe batam lami ɓiccuɓiɗa fewnude ɗum e renndo ngo yo Allah ko vraiment ko yewta ko wawa famede Mohamed yettude doyen Abbas Sarr yettude ɓe ganduɗa ko accuɓe hajuji men foof ene keɗo en kamɓe fof en jarnimaɓe noon aadi men so hawri e welede Allah onon ɗiɗo ko aadi ko aset kono hade aset elle olel pindi nan ɗo inchallah olel pindi altine so tawi ala ko fali so hawri e welede Allah ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo wonno pamen pamminen ko ɗum ɗo wonno hande toɓɓe ɗe gaddunoɗen en mbi bandiraɓe kala hen ko woni ferguitande en ñaguima yaafuya yoɓe gandu wona ɗum wonno fandare nde kay ko kala ko gadduɗen ɗo ya taw eɓe daña hen famamuya notito e yewtere nde no hanniri ni eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe to banggue woppudeɓe hakkillaji mabɓe kala saaha en jejjitani ɓeɓe ganduɗa ngamani kala saaha nde mbaɗɗen yewtere ma mbaɗ message uji mumen less ina binda koɓe bindata ko foof noon yoɓe gandu eɗen batti hen enen hakkillaji meɗen ina nafa no fewi ɓe hen wonɓe jaadi ɓe hen wonko jaadani ko jiyanɗe mbayi noon hay enen jottoɓe ɗo ɓe des fois eɗen certa jiyanɗe ɗum noon enen e mabɓe ne la budda ko noon tan wawata waade en beltima hen no fewi yoɓe gandu kadi ne walla no fewi saabu so tawi a waɗi ni a wiyama ko waɗɗirni kadi ne walla no fewi janggo e jaam ma ƴeew ɗon ɗo perguitoɗa ɗo mbawa kadi wawde fewnidde ɗum saabu ko ɗum joƴƴini en ɗo ko yoɓe mbawa famde kono kadi yoɓe mbawa weltorade ene kala e saaha en jettiɓe en jarniɓe onon ne mi yetti on mi jarni on mi yetti dendagal galle o foof kono kadi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra to banggue montage en jetti Ali Fall bandiraɓe gasi aadi men pamen pamminen so tawi gueno ñaawi ko aset paaɗo kono hade nden altine no mbiruɗen ni ma en gar e olel Pindi TV sa gande waktuji sappo joni ɗo e nden yo jaam e kisal e nden kala woni men on jarama